man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bih wa hadha amilun muhimmun li taqiqi salamati fil ard. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndirmaji ainuki haqqeji tana e eftuki torra e munyuki eftuki torra ngam tana e munyuki hado gasnuki haqqeji man. Kala goto ibde meden fu fotan to yidi o lati o juldo ko o masihinkejo ko o tana mabbe, fotan to yidi o lati o horejo ko o ardinado don do mako no himmidora be tabitinan ki tana mas haqqeji mudum di lati di gajibidi hado mako hormidin kidi do dum gajibidum o islama hado meden en fu meden. Fotan to yidi hakunde teri dirabe ko hakunde goto goto en wonbe ha der fattude ko bo goto goto en ummatore ko bo hakkunde ardibe e hakkunde hore ni ardibe towbe e ardibe e lamlambe e modibe e imam en e hakkunde julbe tana mabbe e hakkunde ummatore de fumare. Kala goto fudon do mako no nufa haro gasnan ki tana mako hakkeji gajibide hado mako no woni fu e ha woni fu ngam sabbu gasnuki jam dum ko duniyaru fu nufata haro majum. Nder maji woduki hokkititki kala goto fu yamtere wonde ha do mako bananun laddo Allah mo Allah wadi salatu kinam do mako wi kala modon fu dum gaynako kala modon fu dum yamte o yamte do habaru gaynatiri mako ardido o gaynako o yamte do habaru gaynatiri mako gorko ha yimbe sare mako o gaynako o yamte do habaru gaynatiri mako debbo dum gaynako ha sudu gorum o yamte do habaru gaynatiri mako kuwowo o gaynako haron jawdi jagordo mako o yamtiri do habaru gaynatiri mako kala modon fudum gaynako e yamtiri do babanu gaynatiri modum e o wi ko moy ardani ibde fi ummatori am hunde o sanni do mabbe den kam ya Allah sannu ha do mako e ko moy ardani hunde ibde fi ummatori am o hoynani be den ka hoynan mo kanko bo do dum kuwojum kimmidini dum ngam gasnuki jamharo leddi Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo yettero danimo kama ajaba ala rayyati wa shabi aidan qata qadati mawlatihim idha amaruhum bima yaudu alaihim bil maslahati al fardiyya aw al ijtimaiyyati al amma wa kadhalika idha nahuhum ma yadurruhum wa yadurru al amma wa ad dawla qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu atiu allaha wa atiu ar-rasul wa uli al amri minkum kama harrama ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam mukhalafatahum fi dhalik wal khuruj alaihim faqala على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة وقال ومن خلا يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية وعلى كل حال فهذه الأوامر والأوامل متبادلة بين الجميع لتحقيق السلامة فلا ضرر ولا ضرار في الإسلام ومنها أن يلتزم كل بما كلف به وما يعنيه فلا يتدخل في شأن غيره وفيما لا يعنيه وما لم يكلف به وقد قيل لا تترك حديقتك لتدخل في حديقة غيره فإن ذلك يحدث المشاكل ويفسد الأمور على المجتمع ولذا قال صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه وقال من اشتغل بما لا يعنيه فاته ما يعنيه ومنها أيضا المشاورة وعدم الاستبداد بالرأي ولشدة أهمية المشاورة في تحقيق السلامة أمرها الله رسوله صلى الله عليه وسلم فقال وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين وكما أثنى سبحانه على القائمين بالمشاورة فقال والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون وكما قال صلى الله عليه وسلم نفسه إن أمرهم بينهم شورى الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بانو وجب نرهادو أردنابي إبيب اللي ازدهافهين روناكي أرديب مابي إهيتيني بفيجي مابي توني بأمري بي دمكو لورتا تهادو مابي بمسلحاكو مغوتو كو مسلحاكو جمو أماتوري كومدي بانيكا دي توني بهادي بي أجني دمكو ترتا بي كو ترتا كوب بي كو ترتا دولة دو فو دولي مابي سيبي كاديتا الله بانجي دووي yawno nuddinbe do wane Allah do wane nulado Allah do wane ardanibe fi do wane be jam'in fi heji ibde modon banno harminiri kanko mo Allah wadi salatu wa kinam do mako lutuki be heji bolwadum e wurtuki hado mabbe o wi don do neddo juldo nanuki be do utaki
haroko o wanyi haroko yidi koko o wanyi to ni fannu ni umraka geddal to ni umraka to ni umra ma geddal kam nanuki do to kifi wala kadi yewi ko moy borti jungo daga to do tare o fottan be Allah nyande dargal hujja wala namo e ko moy mai wala haro dane mako chappal ko mayan maide de jahilan ko en do yake no woni fu dido fijiji e ko oji kutinirdi di sanjo tirandi on hakkunde ummatore ngam gasnuki jam ngam torra wala torro tilki bo wala ha islama e der maji kala ko mojo fu o lismita dum ko definita e dum ko laranimo tawo nata hashani tana mako e hadum ko wala namu ko laranaimo e dum ko definita kato majum hakika wiama ta chunge sama anata ngesa tanama ngam bolwadum yontinan mushkilaji sadir maji wonnan fijiji hado ummatore ngam majun lado Allah mo Allah warsore ngam majun lado Allah mo Allah warsalatu ginam do mako wi der woduki juldam ku neddo accuki mako ko wala namu ko laranaimo e o wi ko moy suglani dum ko laranaidum ko larani mo fatoran mo der maji ha fahin charro tirke soinde e soinde weddi toraki be rayu mudum non non ngam saatuki himmi doraki sarwo tirki ngam ga haro gasnuki jam Allah umri dum nulado mako mo Allah salatu ginam do ikinam do mako wi sarwo tir be mabbe haro sarwo be haro fi tonia annina ke ahuan den bo wakkil hado Allah ngam Allah wiidi wakkilo be hado mako banano mangtir mo sune wodani hado darani be charwo tirki e o wi ben jaabi be jawmirawo mabbe be darar be boci julde den fi mabbe bo lati dum charwo tirki hakkune mabbe daga dum ko min riski be bo be nafkobe Allah mangti be banni banano nulado Allah kanko man be hore mako o wi fi mabbe kambe julbe dum charwotirki hakkune mabbe Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo terwodani mo aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li walakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd ayyuhal muslimun ittaqullaha ta'ala wa alam anna min tilkal awamiri wal awamil بل من أهمها لتحقيق السلامة ترك معالجة المشاكل الحادثة والطارئة بالعنف والشدة بل تعالج بالرفق والمصالحة الجيدة والحوار الطيب علما بأن الحوار لا يعطي ثمرته إلا إذا امتثلنا بالأوامر والأوامل السابقة واللاحقة من العدل وترك الظلم والإخلاص والصبر والتضحية إلى آخره والدليل على ذلك كله قوله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب الرفق في الأمر كله وقال في رواية أخرى يؤتي على الرفق ما لا يؤتي على العنف وما لا يؤتي على ما سواه كما قال إن الرفق لا يكون في شيء إلا زان ولا ينزع من شيء إلا شان وكما قال يسير ولا تؤسر وبشر ولا تنفر ولا بد من أن يكون ذلك متبادلا بين الجميع ولا سيما بين المتلازمين والمتعاملين وبين السيد وخادمه قال أنس رضي الله عنه ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي قط أف ولا قال لي لشيء فعلته لما فعلته ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا وذلك كله للرفق وحسن الخلق المتبادلين بينهما ولكمال عقل أنس وحسن أدبه رضي الله عنه فلأجل تحقيق السلامة لا بد من التعاون بين طبقات المجتمع وأفراده ولا يتم هذا التعاون إلا إذا التزمنا جميعا بالأوامر والأوامر السابقة وكل ذلك لا يتم إلا بالتناصح فيما بيننا ولذا قال صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد onon julbe kule Allah ande no ni diyaton maada umroje e kutinirde dilati ibde kutinirde bal burdudi tilmuki ngam gasnuki jam accuki nyawnduki mushkilaji sadirmaji yongtoji fe oji be nyaadal e be sattinki accina di nyawndore be hoynuki e be sulho tirki latiki botki e be ngewta bo latika mbotka endo andi bo no ni ngewta mbotka hokkata samaro bote makani koy nato ni fototiri en lismi en fumeden umroje
e kuutinirɗi artuɗi go e garoji ɗum woni adilaku e accuki toñande e laɓɓinki anniya e muñal e eftuki torra ngam tana ha timmi. Dalila dow bolwaɗum kala majum kongol mako nolaɗo Allah mo Allah waɗi salatu kinamdo mako wi Allah o yiɗi hoyende, o yiɗi hoynuki ha hunde nde fuu maare. E o wi nulaɗo Allah ha riwaya gotka feere, Allah hokkan dow hoynuki ɗo ɗum ko hokkata ha dow ñaaɗal e ko hokkata ha dow ko luuti ɗum. Nulaɗo Allah o wi ha fahin hoynuki laatata ko har hunde ni koyna jagna hunde man, ittatake daga hunde bo koyna aybina hunde man. E o wi ha fahin koyne ta canne sey ne ta wirwine, ɗe horde wala ni no bolwa ɗum laata ɗum canjotiran ɗum hakkunde jamaare nde fumaare, sakko ma hakkunde lismotirɓe e kuudi ɗiranɓe e hakkunde jagorɗo be nanta hande kuwo maako. Anasura Allah yerdumo o wi haqiqa mi jaggani nulaɗo Allah mo Allah waɗi salatu kinamdo maako duuɓi sappo. O wi ayyam o wi ayyam kayya sam, o wi ayyam bo haro hunde nde mi huwi ɗum ko waɗi a huwi kaza ɗo, o wi ayyam bo haro hunde nde mi huwai ɗum konto a huwi kaza. Bolwa ɗum ɗum fu majum ngam hoynuki e woɗuki gikku canjotiranɗi hakkunde maɓɓe e ngam timmiditki hakkilo. Anasu rabbi Allah yerdumo e woɗuki needi maako ngam sabbu gasnuki jam e horde wala ni koyna jamaje ummatore nde fu maare e go'o go'oje maaje fu e go'o go'o en maɓɓe maaje fu e wallotira ha dow gasnuki jam. Ɗum bolwa ɗum wallotirki o timmata ni koyna to ni en lismi en fuu meɗen umroje e kuutinirɗe artuɗigo. Kala bolwaɗum fuu bo timmata koyna be waɗinotirki nasiha ha hakkunde meɗen. Ngam majum laɗo Allah mo Allah waɗi salatu kinamdo maako wi diina kam ɗum nasiha, min ƴamatamo min wi'atamo wodani moy, o wi wodani Allah, wodani deftere maako, wodani nulaɗo maako, wodani ardiɓe julɓe e kuuɓe maɓɓe. Allah woni mawɗo, Allah woni mawɗo, Allah woni mawɗo yettere wodani mo. Ayyuhal muslimun alayna jami'an an nata'awana ala an takuna salamatu allati razaqana Allahu iyyaha mustamirratan fi dawlatina fa kullu fardin min afradil mujtama alayhi mas'uliyatun khassa biha takunu salama fal qadatu wal mas'uluna alayhim ma alayhim fi dhalik wa ala ash-sha'bi ma alayhim fi wa ala al-ulama'i ma alayhim fi fa ala kullin minna an yuhsina fi ada'i ma alayhi min hadhihi al-mas'uliyya wa qad qila innal yada al-wahidata la tusaffiq wa qila an-nasu lin-nas wa qala ta'ala يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة وقال وتعاونوا على البر والتقوى عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى والتزموا بما سمعتموه وتمسكوا به فإن فيه أمنكم وسلامتكم في دينكم وأنفسكم وأموالكم وأعراضكم ونسلكم فإن حق الاستماع الاتباع والتطبيق قال تعالى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Onon julɓe ɗon dow meɗen en fu meɗen no mballotiren ha no jam, on mo Allah riski en haro dawla meɗen ɗo dooga tabita. Kala goto ibde go'o go'o en ummatore fu ɗon dow maako ƴamtere kertande be majum on jamman latirta. Ardiɓe e ƴamteteɓe ɗon dow maɓɓe ɗum ko won dow maɓɓe heedi bolwaɗum, ɗon dow ɓiɓɓe lesdi ko woni dow maɓɓe heedi majum, ɗon dow modiɓɓe ko won dow maɓɓe heedi majum, ɗon dow kala goto ibde meɗen fuu no wona haro hokkiditki ɗum ko woni dow maako ibde ƴamtere nde. Haqiqa wiyama jungo woto kam hellata, wiyama bo yimɓe ɗum ɓe fuu maɓe ɓe wodani yimɓe dole se ɓe mballotira. Allah ɓangiɗo o wi yawo non nuɗɗinɓe naate ha nder jamon fuu moɗon, e o wi mballotire ha dow mboɗe ngay kulol Allah, jeyaɓe Allah, kule Allah, musini wodani ɓangiɗo. Lismi ɗum ko nanɗon jogite ɗum ngam ɗon heedi majum holɗinki moɗon e jam moɗon haro dina mon e nafsuji moɗon e jawle mon e neɗɗakuji moɗon e ɓiɓɓe e daygolji moɗon e ɓiɓɓe moɗon. Ngam ko laati haqqe nanki kam ɗum tokkuki e hutinirki. Allah ɓangiɗo o wi seynu jeyaɓe am ɓen laatiɓe to ni ɓe nani kongol ɓe tokka bongol maagol boɗɗum maagol, ɓe yaton maɗa kamɓe on ɓe Allah handiti, ɓe yaton maɗa kamɓe on ɓe hakkilo, kamɓe on jamen hakkilo. Allah woni mawɗo, Allah woni mawɗo, Allah woni mawɗo yettere wodanimo. Summa alam ayyuhal muslimun anna rasulakum sallallahu alayhi wa sallam sanna alaykum fi hadha al-yawm sunnatan ala wa hiya zakatul fitr ala kulli muslimin hurrin aw abdin saghirin aw kabir
ذكر أو أنثى، وهي صاع من غالب قوت البلد للفقراء والمساكين من المسلمين، ووقتها من غروب الشمس من ليلة الفطر على المشهور، والأفضل بعد طلوع الفجر وقبل الخروج إلى المصلى، فمن أخرجها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. عن ابن عمر رضي الله عنه أنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الأبد والهر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، فهتموا بسنته صلى الله عليه وسلم تفلحوا. ثم هناك سنة أخرى حث عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا وهي صوم ستة من شوال لمن استطاع. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أدم الأمن والرخاء والاستقرار في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصل لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم حبب لنا الإيمان والزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من المصائب والفتن والخلافات والحروب، ونعوذ بك يا ربنا من شر الأمراض والأسقام. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا مرضى المسلمين. onon jul ande onon julbe hagegan laado modon sunnidini haado modon haru nyaldende sunna kanka woni zakkayarande dun do kala juldo jimo ko jeyado pamaro ko mawdo gorko ko debbo dun do mudum banniman kanyum woni sunna man kanka woni sunna man kanyum woni nam kanyum dum sawal ibde jali dum gurdam yimbe wuro wodani talaka en bobbe miskin en kambe hokkete ibde julbe wakkati zakkaman dum daga mutuki nange ha jemma julde ha do kongol lolli nangol fudan daga wakkati man ko buri bo den bawo dellititi bawo ngasuki bulol e daga yesu dilluki sallikere on mo wurtini zakka man bawo nafuki hota do kadum zakka o dum sadaka on tanibde sadakaji jama daga to ibnu umar alla yirdumo o wi nulado alla farlidini zakka yarande ibde lewru sumaye sa walibde tamaroje ko sawal ibde sha'iruri ba gawri e ko nande majum e butali e ko nande majum dow jeyaado e dimo e gorko e debbo pamaro e mawdo ibde julbe kimmido rebe sunna mako mo Allah wad salatu alaihi wa sallam mako ngam tinon den wodi sunnaajo goddo fere bo nulaado Allah solni haado sunna man kanjum woni sumuki nyalde jeego ibde lewru juldaandu on mardo bawde hakika wi kanko mo Allah wad salatu alaihi wa sallam do mako ko moy sumi lewru sumaye o tokkini lewru man jeego ibde lewru juldandu latanan muhammad daribana musumi zamanu ndu fumaro ya allah wadu salatu wa kinam hadu annabi juma dalen mako sabo en mako ya allah dumno holare hoyende tabitirde jam e halel demene lefte julbe ya allah holdin amin ha nokkoji amin wonan amin ardibe amin e hetinibe fidigi amin ya anako ha der berde amin jagnu imanako man ha der berde amin waynu ke firako e fasika ko e geddal wada amin min handitibe ya allah min do moltore de masiboji e fitinaaji e luure e kabe ya allah min do moltore ya jawmirawo amin ibde sharri nyawji ya allah yafana min maybe amin e maybe julbe nyawdan amin nyawbe min nyawbe julbe jawmo alamji astaghfirullah al aliyya alazim li walakum wa li sairil muslimina min kulli dham wa la zikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'u